weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to beele ndendi to ganki to wuuro djiby alpha to tulde baali to seyyena wuuro molo seyyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gourdioma to sinthiane gourdioma to dara salam ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amatijane alpha mamadsiley ba to moderna ha to galle makko samasa kellinkare ko taari ɗum kala ene jeeya e gardine kabaruji men to leydi Mauritanie alalba hanki o ñalawma julde nde teskama accident ji kewɗi mbaɗi e dow booli leydi Mauritanie ko famdi kala yimɓe tato mbasi hen pittali men to leydi Sénégal ko ɓuuri hewde julɓe leydi Sénégal ko alkamisa hande o mbaɗi julde men julde men taske Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi o pumoy koto juma mawka ka Dakar so tawi noon ko Ousmane Sonko hoorejo suudu sabɓeji leydi ndi on waɗi pumirgal mum koto juma biteka Massajila Jinana to Dakar to leydi Mali laamu leydi Mali holliri wonde sagataɓe ɗiɗo kay wonnoɓe dow moto men jiiɗino kay forsude poste uji contrôle taweteɗi sara ORTS woni radio télévision sen leydi Mali ɓe calima dartade ɓe cokke mabɓe kuure condi ɓen ɗiɗo kala mbarmino mbasoye pittali men koye nder cuuɗi cafriɗi kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodjo habruji men joolam jabari ma en kaale guerre Moyen-Orient jen ha to leydi Yemen ha to dowla acci tentude Amérique bisimilla moni ketki hotodirte joni piren pacciren tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano son nani ɗeɗo daaɗe holto paaɗen ko toon to Mbahe noon ko fedde ceerno Yaya Dia fedde ceerno Yaya Dia noon ko fedde rendinde sagataɓe worɓe e sagataɓe rewɓe tawateɓe e nder Mbahe e ko taari ɗum kala ko fedde tafade kay gila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom fedde nde noon gila hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati faade oɗo saaha joni kala hitande eɓe juɓɓina conférence tawi conférence diine o noon hikka kañum waɗi kolol tataɓiwol woni 3e édition on 3e édition noon hitande hikka nde waɗata tigui ko ñande aleta garowo ɗo 31 lewru dujal woni lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom to galle khalifa hono ceerno Yaya Dia ko adi noon conférence o ñande aset 3 lewru mai so kirade ɗe kirtama ha salatu ere ma almuɓe mbaali jimi men kay tawi ko hirde almuɓe so tawi en pini ñande aleɗe noon 31 so yeehi ha takkusano juulama ɗon ha futuro ko conférence diine conférence o noon ko ceerno Amadou Sall gorko mo Mbaye e tawateɗo to Mbani ko kañum tigui tamboto conférence o e nder galle ceerno dendagal noon dairaji e dendagal pelle e dendagal mbahenaɓe ko taari ɗum kala ene bisma golle ɗe noon ziyara o noon waɗa yesso teddugal hono député e maire diwan o kala e dendagal autorité ji administrative et des élus locaux e dendagal sernanɓe almuɓe ceerno Yaya ne bismi ɗumen kala jiɗɗo noon ko ɓuuri labde jokkodirta ko ceerno Yaya Dia numéro makko téléphone ko numéro sambatta ko 46 94 51 95 musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade toon to Mbahe fedde ceerno Yaya Dia noon kadi ne bismi hen dendagal jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa enen teddinira ɗum kadi fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo ko noon kadi fedde yummo almuɓe windere e gardugol sokhna Penda Dia e gardugol sokhna Aminata Guissé ɗum noon dendagal bandiraɓe dendagal julɓe kala mbiyo ashhadu an la ilaha illallah ene bisma hen an jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceji museje joguiɗo AVC jogui kardiaga
neɗɗo toƴiɗo donkoɗo yaade jama e juma ni jokkoyde e ndam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e jogiiɗo e morid gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkondire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah. gorel te heewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗi ɓe jambittanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye maɓɓe no feewi. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koredi nooro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula gitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. gorel te sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site maɓɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala. sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawwa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Barñe e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Coumba Ka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama. kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone alkamisa nogas jeetati lewru duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom habruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal ha mbawona hebde en to banggue nateɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba hono noon mbiruɗen gardini kabruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie noon to leydi Mauritanie Mouhamed Cheikh Al Ghazouani ko hoorejo gendi Mauritanie o waɗi ɓatake makko noon e hello makko x donade kay e wadde félicité dendagal ɓesgu leydi Mauritanie no didorno e dendagal ummal islam kala tawi kadi koye hurma teddungal oɗo ñalawma tawi ko ñalawma julde taske o ñaguima Allah noon nde Allah ɓeydata kay gilli hakkude ɓesgu leydi ndi kala nde ɓesgu kala tamodirta gona neɗɗo goto gueɗidira Allah ɓeyda kadi ɓamtude leydi ndi hano hannirta ni Allah kadi ɓeyda ndenka e nder leydi hen hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keɗen alarba hanki o teskama accident ji kewɗi mbaɗi e dow booli leydi ndi tawi kadi ko jaaduɗi e wargoji catal noon bitegal ensemble pour la réduction des accidents de la route woni ko catal kay dariɓe gam ustude accident ji e dow booli leydi Mauritanie ɓe gardegol biteɗo Mohamed Lamina Wula Vadela ɓe kolliri tigui wonde kay e dow lawol ummade Nouakchott fade Rosso ko accident ji ɗiɗi tina toon hen accident goto waɗi koto kilométre 41 so tawi accident goɗɗo waɗi koto kilométre 42 e nder ɗin accident ji noon yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men e nder ɗiɗo mayɓe ɓe kadi hen goto ko cukalel accident goɗɗo noon waɗi tigui ko dow lawol ummade Atar fade Nouakchott e nder on accident noon ko biyetenoɗo Mohamed El Machiri Khattata kañum wonno directeur administratif et financier port mo Tanita kañumne wasi hen fittade mum ha joni ko gendi Mauritanie keddoɗen ñalawma julde taske hanki o Birana Da Abeydi ko sarɗiyanke e nder suudu saride leydi Mauritanie o dunima o waɗi félicité denda
dendangal Mauritanaɓe kala ko noon kadi o dunima o siftorima kay ɓeɗo nangaɓe ne coka tawi kadi ko witeɓe les prisonniers d'opinion woni tigui haɗaɓe kay tawi ko haɗaɓe tigui haɗaɓe haqqeji mumen haɗaɓe kadi haalde ko woni e ɓerde mumen e miijoji mumen hewɓe noon o limti hen walla mbiyen o rewi e inde mumen ko wayno biteɗo Warda Souleymani ko wayno biteɗo Mariam Cheikh Dieng e ko wayno biteɗo Oumar Yali e ko wayno biteɗo Alhaji Oumar Ahmed kala o wi noon o wi kay wonde ɓeɗo kala kay ko nanga ala ko nanguira tan so wona kay haalde miijoji mumen e haalde gonga ko ɗum tan woni ko nanguira tawi kadi ala nangu ɗumen so wona nguɗo laamu kay tawi koye laamu Mohamed Cheikh El Ghazouani ko laamu tan ko oɗo systéme kay tawi ko systéme mo rewani lawol ko kañum teeɓiɓe e nder audio makko kadi ɗi o haali kay o siftori hen kadi o waɗi félicité o dunima gonnoɗo hoorejo leydi biteɗo Mohamed Wul Abdel Aziz gonɗo oɗo saaha joni e nder kassoji e député Mariam Vala wondude biteɗo Mohamed Mebrouk ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jehen ha toon to Mbagne noon kala hitande kay ɓe juɓɓina ziyara tawi ko ziyara annuel baɗanteɗo ceerno Kodda Dioba ziyara o noon caggal nde dirtino e balɗe ɓennuɗe oɗo saaha joni ziyara watta ko ñande 19 e ñande 20 lewru juin daroto duttona to Mbagne dendagal Mbagne naaɓe e guure taariɗe Mbagne kala de Mauritanie e Sénégal ene bisma hen kala jiɗɗo hebde noon ko ɓuuri hayyaje ko ɓuuri labde jokkodirta koye ceerno Mouhamadou mo ceerno Kodda ko ɓi khalifa o noon numéro mum mbatta ko 46 88 73 34 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jehen ha to Guidimaga to Sehil Babi jabboɗen ko musidɗo men Zakaria Samba Dia assalamu aleykum wa rahmatullah. Jamala ñalema bandiraɓe tedduɓe yettiyankoɓe a yaw weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma meftande computal men ɗo e nam e nder diwan meɗen e guiɗma ko ɓuuri tengtuɗo e nam wonande ko julde taske teddunde en ñalawma julde taske mawninaama e nam ɗo e nder diwan meɗen guiɗmake o ñalawma alarba nogas e jeeɗiɗi lewru meɗen joɓiri tanduji naɗiɗi e nogas e jeegom e dendagal wertago diwan e nam wonande julde taske nde e mawninam ɗo en wonande noon ɗo e nder selibabi lamorgo diwan meɗen guiɗmaka pummole kewɗe mbaɗama ɗon kono noon pommogal ɓurgal mawnugal waɗa ko to damal suudu safrorde wonande tawaten ɗo e nam e selibabi lamorgo diwan meɗen guiɗmaka woni suudu safrorde e surdu e ngal ɗon bowal ko ɗon pommogal ngal waɗa caggal nde itta to wowno waɗe to bowal jeere hakkude wuuro to oɗo sa joni noon hikka waɗa pommogal ngal ko ɗo e damal suudu safrorde ndu e tawtorel wonande dendagal bandiraɓe hewɓe taw kadi koto banggue e laamu ngu hewɓe tawtorama ɗo yam ko ɗon mbawi wadde pommogal mum nonne kadi e caggal pommogal ngal wonande maire commune de Selibabi Oumar Hamadi Ba ɓurɗo lollirde ama waɗi ɗiɗo konngudi hucciniɗi e rendo ngo e nam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yow julimu bandiraɓe oɗon jarloɗon jakko e tabude jallo keltoyede no leydi Mauritanie e oɗo ñalawma mawɗo ñalawma julde taske donc mbaɗen hen profité pour ɗumonirde e yafonirde e juurodirde sukaɓe yen juuro mawɗo yen juuro sportive e selluɓe ja juuro ñawɓe e wawtuɓe en yo mballitɓe mbawaɓe e won ñalawma beldal ñalawma ɗumdiral e ballodiral ya rabbal alamin man yo Allah keltayɗo saabu jarama o maire commune de Selibabi ɗiɗo konngudi o wasi fayde rennugo wonande e sukaɓe yo juuroyo mawɓe nonne kadi e selluɓe yo jaa jottoɓe cellani mbaɗa ɗumen e ziyara wonande noon dendagal bandiraɓe fofoof e jaydiyankoɓe wonande weltare tv e guiɗmak eɗen mbaɗaɓe e julmowr guila e gardugol gardiɗo jayde Sar Abdoulaye Sarr nonne kadi ha heeɓi Ghali Abba ha e dendagal correspondant ji ɗi foof Hamadou Sambalo en ha toon to Madina Gounass noon heeɓi Alhassane Oumar Mbodj nonne kadi e dendagal bandiraɓe hettotoɓe jayne nde to ɓe mbawi wonde e jokli nayyi e windere nde kadi eɗen mbiyaɓe e julmo wuuri Allah hokki en tawede hikka yo hokku en tawede oɗo saaha mo wuuri yo Allah waɗa en yarlaɓe e yaafaɓe yo gueno hokku en tawede tokkar ñalande Zakaria Samba Dia Bekera gam a yawo weltare TV. Zakaria Samba Dia allahumma amina dow indema heɗen mbaɗa julmo wuuri dendagal hettiyankoɓe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma e nder falde Guidimaga kala habruji men ɗemgal Pulaar sen nomima toon to Guidimaga koto leydi Sénégal
paɗena accident musɗo tinama alkamisa subaka hande o sanga 8h e dow lawol Kébémer faade to wiyete Ngaya Mekhe tolno wuro wiyetego Dande Fala ko auto personnel noon mo hinde toyata ko kañum felɓodiri e auto mo hinde mo autoji tawi ko biyeteɗi Allo Dakar mo hinde Peugeot 308 bilan gadre noon hay ɗum ko bilan provisoire mo keɓɗen ko yimɓe tato mbasi hen pittali men tawi kadi ko mayɓe ɗon e ɗon woni sur place waɗi kadi yimɓe jeegom wonɓe barmuɓe hen barmanɓe musde no peewi eɓe tampi sanne so tawi noon ko tato mayɓe hen ɓena goni biyetenoɗo Talla Mbaye duuɓi 51 goɗɗo ne wiye Ndongo Mbaye ko duuɓi 56 tataɓo o noon wiyeteno ko Saliou Sisa ko duuɓi 60 gendarmerie noon ɓe brigade Dende Fall mbawi tigui notitade hen ɓe mbaɗi constat mabɓe sapeur pompier en mbawi adde noon ƴetti dendagal goskiji ɓe mayɓe kay e barmuɓe kala ɓe nawama to suudu safrirɗo ndu Kébémer ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗena Bassirou Diomaye Faye ɓe ko kollirama tigui ko caggal kay nde heddino e nder leydi Sénégal teska kay kedde leydi Sénégal ɓe juulano hanki kay ko ñalawma hande o juuli walla mbiyen ko ɓuuri hewde nder leydi Sénégal ko ñalawma hande alkamisa hande mbaɗi julde men taske kanko Bassirou Diomaye Faye noon hoorejo leydi ndi o waɗi pumargal makko koto heewi wadde to koto jamamo ko woni la grande mosquée de Dakar caggal pumirgal noon o waɗi haalande makko faade ɓesgu leydi faade Sénégal naaɓe no didiri noon ha tengti noon faade julɓe leydi ndi ko ardi foof kay ko duwanade imama Ratiba Jamaka caggal ɗum noon o duuni ko leydi ndi kala no didorno cellal jaam kisal ɓamtare e deyre tigui faade e julɓe leydi ndi kala o siftori hen kadi nder haalande makko he o siftori hen ɓeɗo Issa yankoɓe leydi ndi tawi kadi e oɗo saaha joni ko mawninoɓe balɗe ɓennuɗe fetoji men biyeteɗi Pentecôte ɗum noon hollir tigui wonde kay ɗiɗo fetoji ɗiɗi feeto Issa yankoɓe e ɓeɗo feeto julɓe kay no wayi ɓattodirde ni ene hollir tan ha joni wonde ɓesguji leydi ndi tigui ko noon mbayi ɓattodirde ɗum noon omo ñaago Allah tan de koddigal moƴƴal e pamodiral ɓeydoto e nder leydi he siftinde on noon julɓe kay siftinde kay yimɓe ɓe kay julɓe taske yimɓe ɓe kay julɓe taske kay tigui siftinde julɓe o siftini kadi yimɓe ɓe wonde yo gandu kanko hoore leydi yimɓe yo gandu wonde julde taske kay ko ñalawma yurmede ko yafodirde ko rendinde ko rendude kay pecca moni foof ko jogui facca e banduma yimɓe ɓeyɗo jokkodirde ɓe laɓɓinina ɓerɗe mumen e nder haalande makko kadi o rendi o ñaguima kadi dendagal julɓe ɓe kala nde duwonto kay baroɗe leydi Sénégal woni tigui équipe fuggo koynguel leydi Sénégal ummiɓe leydi ndi kay tawi ko ummiɓe nder leydi Sénégal e oɗo saaha joni faaɓe toon to dowlaki tentude Amérique tawi jeeyi ko ɗaftodirede couɓeri du monde 2026 ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen équipe nationale ko fuggo koynguel ko leydi Sénégal woni baroɗe leydi Sénégal ɓe ummima ɓe jettima alkamisa hande o subaka toon to dewlaci tentude Amérique ɓe gari noon ko tawtorede coupe du monde 2026 coupe du monde 2026 noon fuɗɗoto ko ñande 11 lewru juin dara toon ɗum ko jamma alarba hanki noon ɓe ummi to Dakar ɓe jettima noon to wuuro wiyetego Charlotte tawtego to banggue worgo dowlaci tentude Amérique ha joni koye leydi Sénégal keɗoɗen Macky Sall ko gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal o waɗi windande makko kay duwanade dendagal julɓe windere nde kala ha tengti noon e leydi Sénégal naaɓe tengti noon e leydi Sénégal o wiɓe kay dendagal julɓe kala mo wiɗi ɓen julɓe wuuri omo siftina julɓe ɓe kadi yonde kay julde taske ko yurmede kono kadi ko ñalawma feccede moni foof fecca e bandum ko Allah wawni ɗum kala omo yiyege noon yo mo wiya tan dendagal ummal islam ha tengti noon dendagal Sénégal naaɓe kala omo weeɓe e juulemo wuuri yen juul kewɗo ha joni habruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal Cheikh Bara Ndiaye ko sarɗiyanke e nder suudu sarɗeji leydi Sénégal kebnoɗo kay convocation tawi ko section de recherche kañumen noddunoma kay nde wawata arde notitade nder ndeɗo yontere avocat ji makko noon mbawi darade kay no dole men ponno ha convocation kay wawi ɓeydede ɗo kay ha 3 lewru juin dara toon tawi ala koɓe ñagori ɗum noon so wala kay haw wawa wadde julde makko taske ha no hannirta ni e nder galle makko siftinde on noon ko talata ɓennuɗo gendarmerie kay yiɗino nanggudemo yeeso jakka woni tigui yeeso assemblée nationale leydi ndi ko sehilaɓe makko noon député ji kañumen tigui daari keedi hakkude makko e généralement ɓe kadi mo nanguede kay ha wawi nadde e nder bureau ji to secrétariat suudu sardeji to toon
noon so ndara ɓe mbawa abbademo ha toon ko ɗon kay Allah dandimo hen kono tan dim convocation kay kon kanko noon oɗo convocation o convoquera kay o convoqué wadde ko wiyete diffamation woni tigui la tuuma tigui wadde diffamation woni haalde kay haala ko wodani e kanko Cheikh Bara noon o tigui o takku kanko noon o takkuno ko takkuno kay ko biteɗo Cheikh Diba noon kañum woni ministre des finances mo leydi Sénégal o wi tigui e ndera haalande makko wonde on kay ne jogui compte bancaire baɗɗo temedde milliard uji tawi koye ndera Boña Ecobank noon yeddino ɗum ha sori ladde ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Ousmane Sonko gonnoɗo e hoore jagode ex premier ministre mo leydi Sénégal tawi oɗo saaha joni kañum woni président de l'Assemblée nationale leydi Sénégal kanko alkamisa hande o waɗi julde makko taske o juuloy noon kanko waɗi pumrigal makko noon koto juma Massathioly jinana ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar so leydi Sénégal habaruji men ɗemgal Pulaar to sombima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗena to leydi Mali noon alarba hanki nogas jeeɗiɗi lewru juujala leydi Mali kay juuli julde mum taske hono hoorejo leydi ndi général Assimi Goïta waɗi pummi gila kay o wofno wargo to juma kay ñande julde taske gila nden noon faari ɗo saaha joni teska kay kala pummirgal julde taske e julde korkala o waɗat ɗum ko toon to Kuluba woni tigui e ndera galle lamorgo e ndera galle lamorgo ngo noon ko sal tawi ko sal mawɗo to ɓe mbiyata sal banque e ndera galle laamo kañum tigui fitta fewna ha fewi kay ko ɗum laati kay nokku moɓe mbaɗata pumirgal e kala saaha hitande hikka nde noon kadi ko toon ɓe mbaɗi pumirgal mabɓe tawi tigui julliɓe ko limam juma ka Kuluba biteɗo Mouhammad Touré ene tawtora noon pumirgal ngal hoorejo jagorde makko wondude e hoorejo CNT wondude yimɓe gouvernement hewɓe no fewi e représentant ji tawi ko représentant ji diplomatique julɓe tawteɓe e ndera leydi Mali e ndera noon e ndera khutba o noon imam o erima kayde jaam e tigui stabilité woni deyre e ɓamtare nde duumoto e ndera leydi Mali caggal pumirgal noon kanko général Assimi Goïta hoorejo leydi ndi o huccindire presse woni jaydiyankoɓe ko ardi foof o yetti Allah kay luɓɗo mo wonki kay bawɗo kodemo fartange wawde tawtorede nde ɗo julde taske hikka kay caggal ɗum kadi o yetti o jarni ɓesgu leydi Mali no ndijorno e desnagal ɓesgu leydi Mali no ndijorno kay o wawi tigui yettude ɗumen e jarnude ɗumen e wadde ɗumen félicité caggal ɗum noon kanko hoorejo leydi ndi kay omo ñaago kay dendagal ɓesgu kala ndeɓe omo siftinaɓe kay kamɓe kala noon ndeɓe keedata caggal faama woni tigui koninkoɓe leydi ndi omo andinaɓe kadi wonde e oɗo saaha joni leydi Mali kay ene jogui caɗele mawɗe no fewi tawi kay ko caɗele ko fati e terrorisme o holliri noon guila e terrorisme politique ha e terrorisme économique wondude e médiatique kala e wondude terroriste d' état foof ne tawe e nder leydi he o irimama noon kamɓe kala ɗeɓe deñata ɓerde mabɓe ɓe keeda caggal faama o holliri noon wonde dendagal kala dendagal kay terroriste wawi wonde kala e nder jokli he ma armée leydi ndi darono doole mum panno toɓe mbawi wonde kala ma tawɓe toon pirtaɓe hano hannirta ni omo wiya tan dendagal julɓe leydi Mali kala omo wiya ɗumen juulemo wuuri ha joni habaruji men demgal Pulaar sen mima ha joni koto leydi Mali keddoɗen to leydi Mali état major général des armées mo leydi Mali ene tintina union nationale wonde kay subaka alkamisa hande no gas jeetati lewru mai sanga 5h30 sagataɓe ɗiɗo tawi ko wonɓe dow moto men ɓe jiiɗino tigui Allah tigui ɓe gaari to poste contrôle tawateɗo e nder so yesso radio ORTS woni radio Mali nden ɓe jettima poste gadano kay ɓe pelmi poste o ɓe ɓenni ɓe caali dartade ɓe jaɓani poste ɗiɗaɓo o poste ɗeɓe ɗon gone aynade piyande dow woni piyande sommation mate ɓe darto ɓe caali dartade ko ɗon tigui ɓen pelliti sokkude mabɓe kuure condi ɗiɗo kala noon ko ɗon mbarimi nawa tigui to hôpital ko toon mbasi pittali men ɓe kolliri noon wonde kay enquête jaaƴo udditama hen beele kayne ande hol kamɓe e hol kadi koɓe jinno wadde e oɗo ñalawma hande o ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabɓoɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj. Alassane Oumar Mbodj, assalamu aleykum wa rahmatullah.
en calmitima gali abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayaw TV haɓuri men ɓurtirtude e dongre afrique ñalawma hannde o pour leydi Mali toon de ñalguji mbawi kadi tawre ko wadde toon wonata kadi ñalguji ko fatti kadi tawre ko dow wonata kadi armée leydi tawre ko Mali wawi kono toɓɓude kadi ko wuuro Kidal e nder jamma talatare nogas e jeeɗiɗi ene jofi nogas e jeeɗiɗi lewru dujal ujunnaje ɗe nogas e jeegom wawi ɗum wawde kadi e wadde wonɗen gueɗe e bonnude wonɗen gueɗe ɗum no waɗi wonɗen e ñalawmaji hono battidiɗɗi sembeji leydi hono Mali wonande kadi e wallidiɓe mabɓe leydi RIS Africa Corps mbaɗi kadi ñalguji kewɗi wonata to bombardement wonata toon to wuuro tawde ko kiis wonata ko nogas e joyyi lewru taw kadi ko avril ɓennuɗo nde e wona kadi ko indépendantiste Fela woni front de libération Azawad jokkodirɓe kadi e JNIM groupe de soutien à l'islam et aux musulmans min jokkodirde kadi ko Al-Qaïda wonande kadi ɗinno groupe aji wonande kadi taw ko groupe aji jogtiɓe e wadde contrôle wontoɗo Tessalit gila kaylo goo lewru dujal ujunnaje nogas e jeegom wona ɗin kawuji ɗiɗi kentini wonde kadi woni koye wadde kadi jalguji mum ko fayi arde e ɗin campagne e diwonuji wonɗin gila kay ɗum noon gila kay tawde ko fuɗɗode lewru ndu ɗum noon ha ɗum noon fayi kadi wonɗen kadi position ngaji goɗɗi ɗum ɗo foof ma mbawi kadi koɗe mbiɗe wonde kadi ɓe jertini kadi ɗum noon ko fatti kadi e armée wonande kadi ko leydi Mali ɗo ko Burkina Faso ene wandi toon ko influent imam mo Ouagadougou Mohamed Kendo way hono jaggata ñal talatare nogas e jogom lewru dujal ujunnaje nogas e jogom e nder kadi toon to galle makko wona kadi laamu ngu wona kadi oɗo tawa jakka tawde ko diniyanke tawde ko udditiɓe e wonɗen kadi ñiŋoje fade kadi réseaux sociaux ji e wonde oɗo projet mo loi tawde ko ala kadi ko wawi kadi vidéo sona kadi ene waɗa ko fatti kadi e wonɗen kadi kirtuji e nder service aji public wona kadi ɗon jaɓgol makko ɗum nede wona ngol lawol kadi kadi o meeɗi kono jaggal ko fatti kadi oɗon fannu wawi kono wadde kadi ɓen manifeste kaji taw kadi nder laamu ko leydi hono Burkina Faso mbawi hono jaggantemo kanko jaggaɗo koyngal ngam wiide wonde yoɓe goppirmo ɗo ko Soudan wonande Émirats Arabes Unis ko kañum de e oɗo saaha kañum de kadi woni taw koye haalande wonde kadi koye takkugol mumen ko fati hono guerre suura wona kadi jokkodiral kadi bayinago ñande talatare nogas e jogom lewru dujal ujunnaje nogas e jogom par Human Rights Watch e nder mercenaire uji tawde ko colombeji taw ko kadi ko ƴettaɓe toon to Émirats ma waw kadi tawde ko ƴettude gonɗen golle wonante kadi e taw ko banggue force mo soutien rapide FSR taw ko ministre paramilitaire taw ko tuumaɓe gonɗen ɗen gueɗe taw kadi ko fatti kon guerre to Darfour wonande ONG tentini wonde kadi wawi kadi kañum ene keɓde woni eɗen preuve aji taw ko kollirta kadi ko combat ji kadi mbaɗaɗi ɗe kadi fatti kadi ɗin base militaire taw émérienne e ɗum noon e nder kadi no jacciri e Soudan wonata ko to banggue FSR ɗum ɗo foof taw koye ƴewdirade ɗum wawi kono ko dañede e wonade Benin ɗum de wonde ko wonata kadi taw ko position ngaji ɗi wonata kono armée taw ko Benin wawi won wadde jarguji mum guila ñande jamma altine nogas e joyyi fawri e ñande talatare nogas e jogom lewru dujal ujunnaje nogas e jogom e nder diwan taw kuru ko ala ko ñalawma ɓurɗo mawninede e wonande e taw ko ñalawma taw ko julde taw ko fatti kono julɓe wona ɗum mbiɗi taw ko seeɗede gowrat toon wonata kadi taw ko yimɓeɓe ma wa kadi artude kadi wonɗen kadi hono jaynade wonde kadi crise ko fatti kadi e liquidité kadi wonta to Guinée e nder kadi ɗi coupure aji taw ko ndiyam hani e courant toon to Niger bonni wona eɗen gueɗe ko ponno kono wadde toon ɗo ko fatti kadi to Congo Brazza ene wandi ko fatti e fannu capanɗe jeegom e goho ɓiijo taw ko assemblée taw ko annuel wonande kadi ko banque africaine wona développement baɗɗo toon to Congo Brazza wawi kadi jaɓɓade ñande talatare nogas e jogom lewru dujal ujunnaje nogas e jogom taw ko wadde kadi ko wiyete kadi ɗum noon goɓe jile won table ronde wona ɗumen bailleur de fonds tawde ko waɗa koɗe ko fatti kadi e ɓen taw ko yimɓe kadi addude koppareji mumen e wona ɗin juɓɓuli taw ko ɓuurɗo himmude wonde fond bleu ko fatti kadi toon to bassin mo Congo waɗa kadi toɗɗa kañum de fuɗɗa ko gila ujunnaje ɗiɗi e sappo e jogom wona kadi oɗo magasin ma wawa kadi artu kadi e darde on tigui rigui wona ko ɗen e ɓoole ha wawa kadi haɓade wonɗen golle e noɓe mbiɗi
ɗum fof ko ngam ƴewtidade tigi rigi e ressource tawi ɗon wona taw koye leyɗele taw gonɗe sous région ɗi hay sago ɗum ƴewte no hannirta da etini ko ɗum de wonno e wonɗen geɗe ɗe ganduɗa hoore ma ko ɗon fannuji ɗi jaari e oɗo banggue mo gonɗen Ghali Abouba ko ɗum ɗo tonguɗen haɓuruji men ɓuri tengtude e dongre Afrique ñalamande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko ma Sandogo ngam weltare Yawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi e dow inde ma dendagal Sara Ndogo naaɓe ko taari ɗum kala eɗen mbiya ɗumen jande en wiya ɗumen juulema wuuri habaruji men ɗemgal Pulaar takkusan juulama ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to Pek ha 8 Nouakchott ha to galle makko Daril Barka kon takkusan juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll ha to galle ceerno Mamoudou Waddou to cité Yembel Sekna Dakar ha to galle ceerno Madani Tall e ko taari ɗum kala habaruji men joolam jaberi koto dowla habaruji men joolam jaberi puddoɗen ko toon ko guerre ko fate Moyen-Orient guerre Moyen-Orient noon teskama tigui to guerre Moyen-Orient teskama tigui guerre Moyen-Orient te walla mbiyen to dowlaji tentuɗi Amérique to dowlaji sondage uji kewɗi kay mbaɗama toon to dowlaji tentuɗi Amérique ɗin sondage uji noon koko fati kay sondage uji ɗi ɗon mbaɗaɗi toon kay koko fati kay e ƴewde ko wiyete tigui popularité oɗon gardiɗo leydi ndi hono Donald Trump e nder sondage uji ɗi noon tawama tigui kay e oɗo saaha joni sondage uji ɗi ha tendi kay eno kanko Donald Trump no gérata oɗo guerre kay tawi ko guerre moɓe ummini kamɓe leydi Israël faade leydi Iran ɓe kollirama tigui e nder temedere neɗɗo kala hen capanɗe jeegom jaadani hen woni 65% jaadani tigui e oɗo guerre ɓe beltaki kadi no kanko Donald Trump no gerdata oɗo guerre ni so tawi kadi koko fati kay e tidgol gurnemeji e nder leydi he ko fati kay caɗele gurnam hande no way tidde e nder leydi he ni kay teskama kay e nder capanɗe e nder temedere neɗɗo kala hen capanɗe jeegom jaadani beltaki e makko so tawi kadi koko fati kay ko sayidna ko e nder population kadi ko fati namdaɓe oɗo guerre e nder temedere neɗɗo kala hen capanɗe jeegom e goho neɗɗo kay kolliri wonde oɗo guerre mo Donald Trump ummini kay faade toon kay oɗo guerre ko erreur mawɗo no fewi ɗiɗo sondage uji foof noon kolliri kay wonde kay ko sondage uji ɓammi waɗede kay Donald Trump meeɗa wade ni kay wonde impopulaire woni tigui ustade wasde ɓayde kay omo usti to banggue yiɗede to banggue ɓayde kay omo usti no fewi e nder leydi he ko guerre Moyen-Orient paɗen armée mo dowlaji dentuɗi Amérique ɓe mbaɗi bombardement mabɓe kadi to rewo leydi Iran jamma alarba hanki faade subaka kay faade subaka alkamisa hande no gasa jeetati lewru gonɗen ndu goto noon e mawɓe armée leydi Russie holliri tigui wonde ɓe liiɓi dornaji nayyi leydi Iran ɓe mbawi tigui limde ɗum ɓe bombardi kadi station de contrôle e nder port mo Bandar Abbas dadiɓe leydi Iran noon woni les gardiens de la révolution kolliri tigui puɗɗima wadde joftigu men alkamisa hande o kadi ɓe kolliri wonde kay ɓe toɓɓi base Amérique naɓe laamu leydi Kuwait noon yonnani haydara kay caggal kay ko cessez-le-feu wona hakkude Amérique e leydi Iran kalde galla waɗa ɗum noon Amérique kay wadde bombardement ji mum toon to leydi Iran laamu Kuwait holliri kay ɓe jonnani ɗum haydara armée leydi Iran noon holliri kay wonde so tawi dowlaji tentuɗi Amérique dartani kay ko waɗata ko joni kadi ɓe ganda jikku mabɓe armée leydi Israël kañum nana jokki kay wadde bombardement ji mum toon to Liban alkamisa hande o ɓe bombiti ko wuuro wiyetego tiram ene tawe to banggue worgo leydi Liban koto leydi Yemen paaɗen biyetenoɗo Abda Rabbo Mansour Hadi ko men wonde hoorejo leydi Yemen ko kanko yalti aduna alkamisa hande no gasa jeetati lewru mai o yalti aduna ko duuɓi capanɗe jeetati ko galle lamorgo leydi Yemen noon kañum ɓayini kabaru o ɓayini kabaru o kay ɓe jamiri kadi ley laamugu yamiri sunare nde balɗe tati e nder jokle leydi he kala o yalti aduna ɗon ko toon to leydi Arabie Saoudite ko toon o wuuri kay guila o doganno kay guila o follono e jappere laamu woni en 2015 o ardino leydi Yemen noon ko hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi o lomtino ko biteɗo Ali Abdallah Saleh o hemno noon ko saaha subgoji kay ko 99,8% ko nden noon yeehi ha 2015 ko nden tigui roɓɓela huttiste en kañum en mbawi riddudemo kay haw dogui e jappere laamu o dogui noon o fayi nder région goto région makko biteɗo Aden ko toon o moltoyno o ronki fewntade toon noon o yalti o dogui o fayi to Arabie Saoudite
en 2015 guila nden noon ko toon wurno ko kanko yalti aduna alkamisa hande o musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerta ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal pular e sowte ko so musidɗo moon silmon haali abouba to guide maga ko musidɗo men hono musidɗo zacharia samba dia kedde afrique ko alassane oumar mbothio so tawi ko karalle ko musidɗo men seydi men saydou abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on